Meeɗi waɗde gorko gooto joginooɗo ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe. Miñiraaɗo o wi'i baaba o, "Baaba, tottam geɗal am e ngalu he." Baabiraaɗo o fecci ɓe ngalu mum. Waɗi balɗe seeɗa, miñiraaɗo o renndini ko joginoo fof, ɗannanii leydi ngoɗɗundi, ulli toon ngalu mum fof e geɗe kaantoriɗɗe. Ndeen o fiɗɗi heege bonnge ari e ndiin leydi. O fuɗɗi tampude. O jokkondiri e gorko gooto jeyaaɗo e ndiin leydi. Oon ƴetti mo, omo aynana ɗum bamɗi tuge. O muuyanooma hay ñaamde e cinnde ɗe bamɗi tuge ɗe ndokketee ɗe, kono o heɓaani. Nde hakkille makko arti e makko, o wi'i hoore makko, "No foti gollantooɓe baabam ñaamata haa ngoppa, miin moɗo maaya ɗo heege? Mi hootat galle baabam, mi wi'a ɗum, 'Baaba, mi tooñii Alla, mi tooñii ma. Mi nattii haandude e wiyeede ɓiye. Jaggiram no gooto e gollotooɓe ma ɓee ni.'" Ɗoon tan o ummii o fayi to baaba makko. Baaba o sooynii mo to woɗɗi, ɓernde mum heewi njurum, dogi fiilii e makko, uurnii mo. Ɓiɗɗo o wi'i mo, "Baaba, mi tooñii Alla, mi tooñii ma. Mi nattii haandude e wiyeede ɓiye." Kono baaba o noddu sarwooɓe mum ɓe, wi'i ɗumen, "Njaawnoɗee, ngaddoyee wutte ɓurɗo yooɗde o ɓoornon mo. Mbaɗanee mo feggere e feɗeendu, mbaɗanon mo paɗe e koyɗe. Ngaddee gayel payngel ngel kirson ɗum. Ñaamen mbeltoɗen. Sabu ɓiyam oo ɗo ko maaynooɗo wuurtii, ko majjunooɗo o yiitaama." Tan koɗungu ngu fuɗɗi. Ndeke e oon sahaa, mawniraaɗo o wonnoo ko gese. Ndeen o ari haa o faandiima galle o, o nani gaaci e duƴƴe amooɓe. O noddi gooto e sarwooɓe ɓe, o naamndii ɗum ko ɗee dille ngoni. Oon wi'i mo, "Ko miñe arti, baaba ma warii gayel payngel ngel, sabu Alla yooltii mo e dow jam." Tan mawniraaɗo o tikki, salii naatde galle o. Baaba makko yalti, woni e tefde mo. O jaabii baabiraaɗo o, o wi'i ɗum, "Miin, mboɗo ɗi gollana ma ɗiɗo duuɓi fof. Mi meeɗaa salaade yamiroore ma. A meeɗaa rokkude mi hay bortel ko mbaranmi sehilaaɓe am. Kono ɓiye oo ɗo, bonnoynooɗo ko nguurdanoɗaa to rewɓe yeeyooɓe tebbuuli mumen arta tan, mbaranaa ɗum gayel payngel ngel." Baaba o wi'i mo, "Ɓinngel am, aan ngonduɗaa ñande fof ko e am. Ko njogiimi fof ko aan jeyi. Alaa e sago noon mbeltoɗen, mbeytoɗen, sabu miñe oo ɗo ko maaynooɗo wuurtii, ko majjunooɗo o yiitaama."